miñam sa yimbi mam ya tello jawten parce que kambe aben to in dow kay atini ko be mbadat ko de do balde be halnane ma hen hay hunde ko be mbadat ala be kalnan kam hen haydar bar ko jam woni Yasin woni Zara be formé ko équipe mabbe équipe ay à cause de cukalel ngel gonno do en o hulay goto tani be jaltini mum yonani donc tada mboro halde makko cukalel ngel be kali mi halan mi be hen yiyandam caggal dum don non be mbadi équipe mabbe kala mo ganduda par exemple so mi yontama Yasin o piba yeso makko on wawi yewtude nyalawma o fof jammo o piba yeso makko fiba yeso makko lelol es accuma do mi sikkuno peut-être ko Yasin haali yonte Zara yontima elle aussi elle a fait la même chose quoi be cikkat non ko be mbadata ko be cikkata ko be mbadata ko wonto ina musumi ou bien wonko wadatami be famani est-ce que on a kambe est-ce que wona gardien say ko gardien o de ok be sikkata ko be mbadata ko ina wawi wadde mi hunde e tebbi ngandani aussi ko be mbadata ko buri bonde e debbo desado namno min o jangol alquran namno min o jangol alquran dum buri bonde ko Allah windi ko hana bi ani sabo hebe dum Allah haali dum e alquran an kala ko wayi won nder suuduma ya weltin jongalle ma te jongalle ma fotama sohlude leldagal wala suko tawima les ankadi jenganga bataw ko harmide ha pari kadi dum worbe hewbe bendo be boni ko dum bonni dumen way alhamdulillahi rabbil alamin ha yayam e babam be ni'ima no be fotma ni irtini a wona on jar ko be fa hayso be ngalano do mi yaltata mo wadi ya ko boni sakata wallahi sakata dum don me a mati kay suko debbo tawde ay dum human miñam so taw ko halande mo gongo wonto banno e galleji am di e galleji maadi wonto banno e appartement uji meuble ji isa Sawa wana jongone mako. Jam tan alhamdulillah yetriyal. Ana umli mo nangi de. Ko do tan paami goddani. Ah bon? Ala nen pan mi no war makay. Ala ay problème ko Ala goddani. Salama ki adi hay ngey nay. Ala tiade. Sawa jam nan ta? Yetriyal ko mawdum. Alhamdulillah. Jam tan kay. Barikal. Mawdum ni. An kam ayeta. Tam yim ko do kon mi de. Ko gonke halin ko gay acirta ki non? Halin kam dum kay. Dum mi hacce galle ha wala fendo. No ko gonga. Halin kam mata ko jotoji tan. Al haali ji kewi tan. Funtani kam. No mi funtani. No ay dal taw ko paaw. Non pa. Wallahi. Taw ko kawma. Kaw. Mom min jemi do de jom darde. Mbedendi kam on kam burma darde sedda tan. Ko jom galle ma wala ko bamma wala ko ni long ni lot tan haydara hen wala ala ko woni hen kanko de kam bede heewide mo do tan te ko on tan dido kewmi yidude no mara dum cikkuda rek no wana sikki kadi ya halani kam no haydara wonan hen dal en tout cas ngol de watti labi joyi bedi yima bede jeewa haalde ma bede jeewa wawde mo kono an dal à chaque fois holla kam heñaani
wata pour hullude ma heñaare ni ko mboɗo jogii won caɗɗele ngonmi réglude tan ɗum tagi à chaque fois mi yaltat ɗum tagi jira toujours mbiɗa yalta mbiɗa yaha mbiɗa arta ala problème si won haaju jogiɗa haalnam yahat non ala hay probléme goto ɗum saka machallah régli presque noon mbiɗa ay ala problème ok noon ha gonngol kadi ok a jarama inchallah wa sa gonngol ngol ɓurata moƴƴude merci beaucoup a jarama merci a jarama a jarama merci beaucoup a jarama jarama ala to yi go e yaltata ɗo ala ɗo ye nde o yalti ɗo nde mi meeɗama haalande ɗo Allah waɗi o fotte jibi noddi kam téléphone ñanden min e maɓɓe jooɗi ɗo jibi goto sa yi noon ɓe mbaɗa noon ko jibi haalatno ko aɓe nananno ɗum waɗa téléphone jaami jettumin nawmomo e gooto e galleji am baddi meuble uji comme ça wasa soodede haydara mbaɗan mum frigo makko ha heewi e kalis kala ko sohli yo ɗumen par ce que o anda ɗo hay goto ɗum koko diɗo ɓelo mi wawa wiide mo holko tagi jiɗmomi mi ƴeewi ɗum e banggue gilli pour hakkude debbo e gorko kono bernam jaɓata somi yalti toon mi yeehi nokku goɗɗo hakkillam kadi iwata e makko j'arrive pas à comprendre mais kam mboɗo yiɗimo saabi Allah e nelaɗo muɗum mi anda ko ɗum mbimi tawde ka jiɗɗomo ndar ha laaɓiɗa tawde ko gilli kumana ɗum ka gorko Allah inama daganene ha rewɓe nayo kumana ɗum gadda ɗum ɗo e nder galle min o e hooram mi anda ko woni way miɗa yiɗi ɗum soko mbiɗa ndaara ɗum ɓernam nde ɓuuɓat te gila yalti galle o ha joni wallahi hay somi lelima jamma ko image makko artata e yeesam ngo wallahi gila nden mi haalananima mais mi horoto ɗanade wayi alhamdulillah hande koccuɗa ɗum nde nahnoɗa ɗum e nder galle tottuɗa ɗum ñamde mum foof e yarde mum ha après yakam naw toon mi yaha mi ƴeewoy ɗum ma ɓernam nde ɓuuɓ trop wopu ha mi lappina ko woni toon ko mi faama tigi rigui par ce que mi yiiɗa yaade mboɗa andi jikkuma nde mbimami yaade mbiɗa heeñi mbiɗa heeñi no feewi jittani ha mbinomo ɗo henna ya salminoye Zara Jami min jettuɗa ɗon ɗum kalɗa ɗon goɗɗum ɗum gañanmi noon kala ko jiɗɗi aɗa yiiɗi ha ɓenda kala wonde ko gañmi aɗa añi wallahi taɗa noon mi suwa andude kadi yiddame makko ko holɗum kankone kadi wonko addimo ɗo henna o suwa haalande men mi yiiɗa kadi namdaɗe ha ɓurti ok meɗal famdal noon ɓe gona e wadde kono ɓe dañata hen wune e joni jiɗɗa mi haalda mumen ala probléme après mi haalda mumen non sa haalde mumen ɓe cikkat komi mbaɗata ko wonta tolni kam woɓɓe ɓe nder soɓe tampi maɓe gartu c'est tout simplement ça min kam sohli oyata attaya mi yiiɗan wan mbiɓe yoɓe mbaɗanan attaya an jimi mbaɗana kam attaya min waɗanma attaya wona haɗa andi attaya m kam somo waɗani attaya diga ngabbi daw ma faama haaje ma ala hen ala caɗele lowol poɗɗo mbaɗanatma ala ro haalde moƴƴani so haali moƴƴani waɗa ɗaro mi ɓeyda nana o gasi yo heew nana tan yoɗɗen ɗo ha jeen tan woɗɗani ar poftene seeɗa welide a Ibrahima ceerno ɗum de kam sikkani so taw momi daw janggo ko woni ɗum ɗon sa ceerno andi ɗum no tiiɗi e men woppen golle oɗo mbaɗa hol ɗum dawatade an Ibrahima sa dawani ko mbatta jeewen feere ɗum koko tiiɗi an Ibrahima min mawɗo ko mbawmi hattande an sugo aɗa hatta a ronki ɗum hattande mawɗo e sukago ɗum ɗon fof ɗum ko liggey masoyagal hattanani ɗum mi hattanani ɗum Ibrahima mbaɗen ko wowɗen ko Ibrahima ko gowɗen ko tawde ɓe mbaɗen ɗum aɗa waɗa kam ɗum propose a meeɗani gendarmerie balɗam joyi gendarmerie mi maaye o maçon ɓurni kam mi rutto e liggey o anani joni mbaɗen ni
mbaɗen ni wona jogi yimɓe meɗen ɓen tigi yimɓe meɗen kalnen ɓe totta men kalis hay soko commerce mbaɗen commerce kam ko fond temin yimbam hewɓe mam noddu anani jeewa nodduɓe tan jeewa won god debbo gonɗo États-Unis biyeteɗo Mayram Sy wona aya noddu eyyi e Samba Toubako gasi a faami way maçon o kam hay Dawda Dia in mbawi noddu on nat toon hoɗum waɗi Dawda wi wallata tirian en tirian gan men gasi woltatira yo woppu min jiiɗa wi ana yiiɗa min jiiɗa kalis makko sowonano kanko mammay kaso sowonano kanko mi yaltata kanko walli kam ha jaltum wi kam ya liggoyo lardan honnête joni o wi ɗum ko mot français wasses fof ko idée aɗa andi cité goto nan ɗo cité kesso joom barke tan woni ɗon ɗum jehen toon mbaɗen hay soko gardignage holɗum gardien mi wawa liggey jaam min mi ɗanoto jaam mi wawa liggey jaam ceerno modi mi wawa liggey jaam Ibrahima liggoɗen o minébar yew wassese ay ɗon aɗa andi ko yimɓe wonɓe barke tan woni toon en mbawi waɗde ɗon kadi mbaɗata ceerno yagal ay tawa wassese kamɓe saɗa daara ko 10 000 francs saɗa daara tan 10 000 francs taw noon a gollanima taw wona mi harmini noon ay affaire ceernako so pani innande kam affaire ceernako Ibrahima mi harminteke kajiɗo mi harminma non gasi anani min affaire tirian mi pari ɗum anani min affaire maçon mi pari ɗum ko affaire ma eyyi gasi ko affaire ma gasi ala problème wona ɗawat mi mi añani ha ambulance arna kam nder sanki wallahi ambulance marane toon eyyi gasi mi maaye bonheur ɓurni kam mi maaye tirian min ceerno aɗa andi ko woni min tiddema hoore nde ko ɗum waɗi min e mamen jatta wona suuk gonɗa e doole darde foof an hakkille ma ala e persona tirian kam min yonninama gendarme mane woppuɗa tiriyagal gendarmerie wona an wino ka ceerno min ha joni ko Ibrahima wiyetede kono an woni ceerno Modi ceerno joni minébar Modi mbiyeten gasi joni ko minébar Modi min moto jarani mi wona gardien Ibrahima gasi eyyi ko affaire ma gasi sa dawi ndewa ɗo mi dawa ɗo gam tiriyangal mi woppi baldam joyi gendarmerie elle balde joyi bamol enquête kelle tul an kasoma musani ko tawi ara a yalti ɗo min yiyema min dartinima aɗa wojji coy ko tawi ara an kasoma musani an anem sa manki ƴiƴama wojjat an ko ɗum waɗi seeɗa raƴi ɓuura seeɗa mbaɗi mbaɗa yiɗi hendu Salam alaikum. Maaleykum salam. Mon bébé, ça va? Seydi. Mbaɗa tampere? Mbaɗa? Aɗa Seydi? Mbaɗa tampere? Tampere kay. Machallah. Marhaban. Alhamdulillah. Aɗa wadda accappola e buuɓi ɗi. Ayi, kamin tampuɓe. Kamin tampuɓe wallahi. Oɗon celli? Machallah. Marhaban. Mawɗum ni. No sukaɓe? Aɓe celli? Machallah. No jinnaɓe? Aɓe celli. Alhamdulillah. Jam ɓolo. Machallah. Marhaban, bismillah. Docteur Moussa. Presito rek. Ahali gongo. Clinique do. Ndeysaan ko gongo. Baɗa tampere? Aɗa selli? No matuji ɗi. Nan toon wallahi. Toon nono Moussa. Wallahi non ko ɓe yettira Allah. Alhamdulillah. Oɗo celli? Mawɗum ni. No jinnaɓe? Aɓe celli? Machallah. Marhaban. Alhamdulillah. Mboɗo gole. Jam ɓolo. No nguleki. Yi ena wanda. Ay ko dara waɗa mouvementé de. Mbaɗa wadde hen dal. Ça va inchallah. Mouvement hemɓe ɗo hay ay ɗo. Ɗo e ɗo tan hay. Ene moƴƴi hen. Aɗa selli? Mawɗum ni. Machallah. Marhaban. Mboɗon tampere. Mawɗum ni. Yadde monsieur dal dunade seeɗa ne moƴƴi vraiment. E c'est recommandé dal. Mbaɗa wadde hen. Ka toño mawɗo. Ko toño mawɗo. Wallahi. C'est bien. Merci, c'est bien. Alhamdulillah. Mais bon, hande mi andunomo. Ɗum wadde mo présenté. Ganda kam hakkunde makko e yam. Mbiɗa anduno ni majjanimo. No, aɗa suka woni bi sey mais mbaɗa nana hen tan bref.
hocca hen cegneji mbewa tan seeɗa mais machallah alhamdulillah assez bien machallah ɗum moom no moƴƴi o ko tata moƴƴo mbeɗa wawi wiide ni ko yayam ko fofam ko complice am franchement neɗɗo moƴƴo jiɗɗomi korsindomi famille te kanko dal woni kanko hokkata bonheur babam carrément. Du coup, il y a de la complicité entre nous. Voilà, c'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup. Donc, je tenais à te la présenter pour que nous disions. Donc, comme son pote, il y a eu le docteur. Allah fi ko machallah so min putti on wayndar dem sa yitere sirato bon voilà molot en fait woni weltare am no feewi arde do yindirde mon c'est que dum ne jaay projet he machallah le wonno nedo sa yidi mo kala ko takki mo ara fot dum yiddar fot dum andude gongol habti ene jeeno mission ngaji hande bibi mi dago haga rek mi ara mi yindire mo machallah wadi ko baro ko moji kadi mi sikku suudade mogginade ala hen dum saabi mbimo mi hande il faut min jetto min jindire mo boy dum digade ni ne wawno wonde ko adi hande gongol habti mais kala ko jida aduna ko nde Allah fodi dum dere ko den wato wonde min mom hande ena wayno hakuna men ala mo humpi mi sobi me mako kadi ngurnam kanko kadi c'est de la même chose bodum buura hande godum machallah wonni kam weltar no fe bimi mi yetto do mi yindire mon be andi non kadi holko wonno nde wonnon aduna hande o ne heewi nannandi gongo c'est que holko wonno gandiral ngal ha mawdo gallo min jotondiri hen ko travail ko liggeeyo clinique do mais hande kadi godum jibinama hen dum nyaago Allah rek yo won ko barkinta yo won kadi ko ganduda wonta nimsa en tout cas vraiment min wonta ala kay to bangam gato ganduda ko mankar ko faare makko te inshallah rabbi machallah kalken yonno dum min mami dog hen den ko inshallah dum saabi garangalam do machallah a haali haala jotka te ka tugolel ko no haali haala mawdo machallah wonno haala ko woni haala mawko bébé Aïcha ko ɓinguelam ko fofam sa are galle wiyata ko min jibinimo te wonno wona jibinde rewi tan woni jibinde ko min jibini parce que gila nde garmi galle omo yaajiɗi kam o meeɗa hollude kam itere ko annawɗum nena ko ɓiɗɗo nehiɗo gandumi de dañɗoma foof ma dañ julsude moƴƴo te ko baɗɗa ko kadi a waɗi ko feewi par ce que neɗɗo saɗa yiɗi ɗum a arat hollita jinnaɗi mum mbaɗi yiɗi ɗum minen noon min jagga hen par ce que ɓe mbi ko mawɓe dusata sukaɓe ha jetto franchement parlé te joom gallam omo tottuma confiance totalement ɓaade ko noon kadi alhamdulillah ɓe mbi kosam bonnani mbo ɓeydo tan ko welde tan ko cukalel moƴƴel kurkel moƴƴugel kurkel mehingel machallah te an kadi minen tottuma confiance min gaddama totalement mais alhamdulillah ko woni li yesso daɗani kiti alhamdulillah confiance ni ko mo mawɗo gallo kemo inchallah rabbi ko on kadi jinmi yoftude ha timma machallah en yodan noon e jonde he bon voilà bon ko mbiyamoɓe tan kono sukaɓe boko sikkilam tan mi yiiɗa des fois noon kiram de ne waynadde mi yiiɗa itere makko wojja je te fais confiance mais mi yiiɗa itere makko wojjata inchallah alhamdulillah da jokke golle mawɗo gallo to papa woni papa omono dow wadde jettuɗen jiyanno wala ça marche tawi wona tapet kay non bama ko sehilam ayino mi on va voir ayino mi bama non Comme d'habitude, la charmante est la belle. tan kam tawɗa ko mbiɗa dari gonɗum ko yaltude mbeɗa andi ni no ñamtoriɗa ni kam mbeɗa andi wona galle ma tan poɗɗa mais no jiɗmi tan mbaɗami accordé s'il te plaît les 5 minutes que je vais m'exprimer mi haalma ko jiɗmami ko haalde 5 minutes heewi de mi ñaguimama tan wallam tan 5 minutes s'il te plaît ok mbiɗa wawa kon yawate bon boisson no weeli mbaɗa ñana arno ɗo ñinduɗa kam mbiɗa ko yarate alaɗo kaddan mami jara kam ɗum waɗi hande a totti kam boisson mi weltima e ma si mbirtima ɗon jinnomi
waran ma résumé seeɗa parcours mo mbaɗmi o caggal ma a yiyani haydara ko immimi faye ma ɗum ala ko jiib ha joni mami rewma gila gaɗiɗa arde galle gila oñen gaɗimami yiide no wayno ko neɗɗo ƴetti hayre teddunde fawne kam nder ɓerdam wona teddal mette de ko teddal jiɗgi Wulay no gonɗa galle babam mi yiɗano mo haalande mi yiɗano exprimer ko dañmi ko envers toi par ce que mi añanno mbiya kam ne mbiɗo waɗa profité e occasion pour hollude mane min ko ni mbami walla ko na mbami Wulay ƴewɗo ndewɗa ɗo ƴew déplacement e mouvement ɗi mbaɗɗa ɗi ɗo jaaɗa fof ko muusi e ko metti mi wat feere ha mi yituma c'est moi gonguel e beddaji mais non j'ai compris ko l'amour mo jogimi o kanko wallata kam ha mi yima Wulay hande mi haalma ka meeɗa nande e min j'ai tout fait mi waɗi fof mi ɗanaɗi mi yeehi saha mi dañi probléme e meram mal compréhension min e mero par ce que mi sikkanno ko yiɗi rewde hakkude min e ma sertude en min mi woppa ɓe mi yaada e ma non c'est vraiment belle a wawa andude par ce que mi haalananima mais mi sikkanno rek e regard ma tokoso acte ɗi mbaɗanmi ɗi mais joli mots non mais bon paf min noma haalande kadi aussi mais à chaque fois rek so l'occasion waɗi présenté wu rek watne ni dañ ko empêche kam pour mi haalanma en plus o ñande kalɗa gandumi ko heewi ma ɗum ɗon ɓeydi kadi mi ɓeyduma jaggude guir jingal 100%. an mbaɗa kono mo anda kam ha joni. Tu sais quelque chose? J'adore beaucoup quand tu parles parce que je vois tes dents. Bi an mbaɗa ka andan kam ha joni ni an ɓuri andude confiance mo tottumami ko kalimi ko fof ko an tan mbawmi ɗum haalande. Machallah. Mi haalnan ɗum hay goto goɗɗo ay hooram de Allah kadi ne seedi wonko wona e mayre mbeɗa andi ko wona ɗum ɗo yidde nde ay mission gaddudemi ɗo il faut tan komi fewno ɗum ha feewa ha no moƴƴirta ni kono affaire yidde kam wonani hooram hen. Oulay on ñando kalanɗa kam situation ma so mi dañino 70% d'amour envers toi mi ɓeydi hen encore 20% woni 90 pour holludema rek mi neɗɗo sa yiɗi ɗum ma wal ɗum e fof ko yiɗi hay sowno ko aynude baali walla aynude guertoɗe walla woni goɗɗum e goɗɗum pour hebdema je vais le faire. En tout cas min mi haalimi ko kalantumami ko rek mi pari hen kadi quel que soit alpha komi ñaaguiɗoma tan hay taw ko place tokoso rokku pamɗo mo ganduɗa no heddi ɓerde ma bitta ha laaɓa ƴetta inde Mamour mbaɗa ɗum taj goppa kam toon. arande kam wona mbiɗa añma machallah ko wonata gorko foof nane ma kono ko situation am no gonirmi ni tan il faut ko waɗɗo hen concentré donc goɗɗum no mbirumami ni tan ɗum wawa nattinte hen goɗɗum dal. D'accord, mais quel que soit alpha j'accepte ta décision mais chasse ben et bien que min komi ciɗɗoma galle ma ham ko wajo wiyeno ko hande jamma subaga kikiɗe min nanda sonnerie walla ni fof dis-toi que c'est Mamour qui est devant la porte. ara ko no mbirumami ñani hen ni tan min komi joxo haaju jam a tawata kam ɗo hen
yow wona ala gardien an tan woni appartement et 16 goto tan pawa dabal galle soli Allah yow mi jetta tama fof min ko jinnomi ko haalde mi haali ɗum hande mi dañi libération 50% envers toi joni ko jinnomi rek mbaɗen noon wat woni man mos naa nekk mbër nongere kan déedéet dëkk ba fële Diofior maa fa nekkoon champion séeréer champion ceeb non sipire hawɗade boy Fati non wala ko ɓetti o e vétérinaire makko ngeno wiyata docteur non ko docteur accu docteur o trompeur o meeɗa wonde docteur ayi blouse ma blouse ka sa yeeɗaɗa tappande blouse an ka ngaka noon an a songaji haydara kala ko jiɗɗa tappanede blouse a tappat waɗa tappat tan joɓeɗa sañna sol blouse te fekk na nekko docteur andi wuuro maɓɓe ko simtu garbo jeyaɓima o ko pingannoɗo baari ƴettaɗo hôpital ngel tawi ticket omo laaɗa o yetti watta pingol kii du docteur nga ne du docteur docteur Amadou yo tamit xolu firange donc la jàpp kii docteur la waaye docteur o ko puttuɗo Aïssa o foti Fatima jagsi ker muɗum o ko trompuɗo booyo o soldanima o nde takkere ko bonde nde o ganduɗa hayko jooɗori ala tuuɓo caggal nan o wayno ko pasani min ɓurɗum yodde min ɓurɗum yontede min ɓurɗum wonde jantal men you know mais moom mi ngi fayee ko par weer so yiɗi wona weer jogoto debbo wona par weer jogoto debbo Diouf anani jogoto debbo ko yidde booyo yiɗama ko puntuɗo booyo affaire docteur yagalle hay kaw ni koye trompé jiyata ko trompa mais kon du moom moo faj kii kaali woto nan o ko taƴata ɗon tikitaji walla no kawtani affaire démarche uji anani yi booyo tan ñaami hakkille booyo tawi façon mais ala probléme koye woni l'enfant juuɗe jiɗi ha ɓooya on ngandu mbima o ko vétérinaire wonno sintu garbo pinganno ko nayyi acci ɗum ari ɗo hen no tawi ticket clinique oɗo no tawi billet sa ari aɗa safro tawi ma ticket yo kolo wat ne moom ɗo ɗon piqûre ay vétérinaire mino añ ko mbaɗa añi tan kono min ɓuuri wawde hay rigantere enquête aɗa rigantere min ko ɗum foore enquête oy gonnono soko demo mademoiselle yow daal doo changé ba léegi daal xolu firange bi moo la jàpp wona xolu firange sax min sinno ko grand neɗɗo nota bol neɗɗo mawɗo sodirima ala probléme pour ɗomi darade d' accord kono ɗum ɗo ɗum ha liggéeykat la daal mi ngi liggéey omo liggéey mata min wona liggéeykat du ba noon aɗa ɓaɗi haaside non man waxuma lay affaire haaside ñun ñaar nag yi moo tax suñu waxtaan du neex nekkata parce que man dama lay wax li nga xamante ne moo nekk moom mi ngi xëy di liggéey di sol blouse waaw yow keroog fii nee naa la nga wax kaaw mu wutal la liggéey yow liggéeyoo man li mu dee sax maa ngi liggéey ndax fii ma toog nii dama fii liggéey man tamit dina am liggéey ka waɗana ɗum visa pour mi yaha France min mi yahaade sabu Fatima waaw depuis boobu ba léegi loo liggéey o dal hay dan mami def so Allah jaɓi o leelat de o leelat Allah jogii Diouf an dal boy mbiɗa wallahi de guerre mo gonmi ma wallahi de min jagguma sehil ko naare jagganima hay dal nete fata ɓeydo faytade mais ɗum ala probléme kaga an jogui ɗum non ñun ñaar ñoo far en meeɗa far min far ɗum koye Fatima o pikam dama laa yërëm rek yërëmal ko no galle ma waɗi aɓe jam machallah eɓe celli ɗon tampere mawɗum kay alhamdulillah jam tan kay min noon ndima ha tampa mi heɓani yo portable o ko nde suudu goppunomi ɗum ni ɗum tawi ɗum mais wonma présenté o ko frère am e frère am woni mawnomo yubbo eyyi yumbo sahilam yumbo mo janguittunomi Maroc yo ko mawno yo ça va jeune homme oui ça va alhamdulillah très bien merci o woni ba kaw yaro
Berani mo. Randi mo de. Moƴƴi. Ɗon tampere? Ça va? Mawɗum. Ñama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jam tan kay. Barikalla. An ar jaan jiidata seeɗa ine ma. Jiidan? Eyi ar jiidan. Mo ɗon jiidan kadi. Ar. Mbiɗa? Non jinno wiitam rek yaya ha janngo après garta continue yewtere meɗen de. Pourquoi? Kaw yara ko ari ɗo hen te mi yiɗa dañjunuma ko probléme. Joni a riwat kam? Mi riwanima de. Dañde bawol nder galle ma ɗum waɗa riwomi. Wona ɗum ɗo hoto miijoro noon kadi andene. Ko jiɗami miijo goɗɗum? An foti wadde mi comprendre. Comprendre hoɗum? Pourquoi man ma comprendre min ma eɗen jooɗi y a rien du tout wiye yaro yetto mbiya kam armi yima. C'est pas joli. A famata haydara. Ko jiɗami faama. Jojo. D'accord, d'accord, c'est bon. D'accord, c'est bon, comme tu veux. Reste avec les vieux. Merci beaucoup. Argay. Yes. Ƴeewa ɗon numéro. Holo numéro kadi? Numéro Hule. Holo Hule? Liggotono ɗo. Anda Hule am. An holto bittuɗa numéro Hule? Mi yettude téléphone Habib. A waɗi ko ɓuri añde noon e aduna ko ɗum. O waƴa ko ɗum ɗo. Mi yetti numéro makko. Mi dem ɗiɗɗi téléphone ma. Mi mbaɗa téléphone am nan nder suudam charge. Mais yes, il faut mbaɗen essaye numéro. Noddu. Wallahi am. Min suusam. Baɗata kan kemi. Mbaɗandi ha ɓooy motta essaye. Ra. He, onon ɗiɗo ɓe kaldani. Mi ƴeeñi dow mi tawani on toon. Mi yeehi e waani on mi tawani on toon. Lekkete on ɗon ɗo jooɗi. Cikkoton ɓe balɗe ko mbatton ko ina jaadi e nguru ma. Ko min mbaɗi? On ganda? Ala min ganda. On uddeti noppi mon ma on gandu ko mbaɗɗon. Iyo min e nan. ko kalɗon. On faami? He, a hettoto. An haalta min keɗima. Mbimi soko miɗa haala on deƴƴat walla wona on denani kam. Way tawde gorko jañani soko ƴeekiraɗo wi na jañane musat tan Wadde ha min nana. mbimi onon ko mbatton ko cikkuɗon ko ndam wona fulla e wona fayda e jeyaka e personnalité onon cikkoton ko ni woni personnalité mon soko jamma foti soko gorko mon ƴeeŋi dow jippoɗon less soko taw yimon less ƴeeŋon dow cikkon ko ndam malaikaji nani huuɗa Allah nani huuɗa fof en kala neɗɗo moƴƴo tan woni huuɗo mon hajjite laamu Wadde waaji koko watti kam ko woni nder fof ko watti ɗum yaltinde bowal ne haalta. wondo bone tan koɗirɗon nder ma wattu yaltude bowal sabu ko boorani soko tampi fof o haala Aïcha. Min. Min oɗo état mo gonmi ɗo. On ko tanmi ko wona jippade e ngabbude. Ɗum mbiɗa sikki ɗum. an kam komi jurmaɗo an kam jooɗo tan deƴƴinoɗa mbiɗa an ketto toon Min meela ko mbiɗa haalde ma. wondo alaji Taare waaji koko watti yaltude bowal ko woni nder fof ne yaltina. Min mbiɗa jogui mo kaldu mo na. mbimi soko longel heewi rufa So rufi ɓoftu. baña ɓoftu ha wayno waye jahe ni tan jaggirɗon ha yeeso ko bolol Aïssa. Bata yan temps ono way welta. Buuɓi ɗi no keewi kono hendu du nana ifa. Jooɗo mbaɗen happy enjoy haala kam heewi. Min mbiɗo gonmi ɗo. Oh my God. Allah ne seedi mi hakkanani. on kattinani Kadi hannde ni ɓandam ɗo wela. wona haala buubi kala toon soko ɓooyi haala mettelli kala toon mino mon e galle he kala koye añani hen mi añata ɗum wona kanko ko deƴƴuɗo ko min woni ɗemgal mum min woni yitere mum min woni kosngal mum te min woni juuɗe mum te mino mon welat safat Sekotama. eyyi bamɗo moƴƴi Wana na. O mi jaɓa. Par ce que goo o timmani heddo. Ɗiɗi min mi andata ni memde mbeɗa daña woytorama. Aran ko wiyete hen neɗɗo ko mayde ha pare yilo jokki. Min de ko min najjo. Mi haalani ha yo. Hey, batten essaye appel on Mi mbi. haalanma. Ay aran naata ɗo tawama. Ay numéro portable makko ɓe ƴettirade ƴetti hen numéro to ɗum o ɓoori ande aduna. Yo waram. Aɗa jooɗi mbattuɗa e tampere noon aɗa selli kam. En fait, non koye dawɗindin yim dewɗo gonga jewɗe no joɗiɗa ko tagi kam rewde ɗo henna c'est parce que mi noddima pour jewɗe no mbaɗɗa gonga finalement mi heɓani to ganduɗa o oɗo ko nde garnomi ɗo nde galle maɓɓe jippinomi woni mbiyatmami joni yummo on ko musidɗo am no feewi minen jagguintuno maro
hamone amen kala heɓi diplôme muɗum noon faati leydi muɗum min ngari hay goto mi anndaɗo yummuna hen galle maɓɓe toon gandumi o ko mawnum yummu kamɓe jiiɗi yumma e baba. En tout cas, il faut faire très attention. Inchallah. Jamano joni sirande. Et puis, tade ko an tan woni ɗo e galle he. C'est pas sûr aussi de goppa tan yimɓe ɓe ganduɗa ɓe gara ɓe tawtuma. Mais taɗa aɗa andi mo, aɗa andi tokoɗi ko heɗi ko ala caɗele, mais c'est tout juste pour attirer attention ma e won hen individu. Inchallah. Et je pense que t'en es conscient de cela. Ok, inchallah. Aɗa mi heɓima aɗana e jaam. Il y a pas de souci, mbimi tan yomi rewɗo mi ƴeewa ko gonda e dow mum. Il faut éviter ce genre de cas. Ok, inchallah. Wala ko manqueɗa. Non, haydara mankani. Haydara mankani. Hanki tak. Chauffeur ma o addini kam ɗo pour ñamdoma yarda fof ko ɓeydini kam ɗum ha heewi. Haydara mi manquira. Kalisa mankani kani. Ala haydara mi manquira so Allah. Ok, pas de souci. Waɗde mo ɗum yaha. A jotta ba boy se. Ala gonmi koye dawde ɗum tagi. Tawawno jona waɗa ko nda e dawde kam. T'inquiète pas. Ok. Non, haddu ala caɗele. Ala caɗele a waɗa. Ok.